To Venezuela ton caggal balɗe ɗiɗi nde dawlaji dentuɗi Amérique ɓamtoye laamiɗo ndin ɗon leydi Nicolas Maduro hande wonnode o hani hollitede nyawoɓe to New York saabu tumirede bonnereji kewɗi Al-Husseini Ba tawdaɗen humpitade ko won e ndun ɗon kibaru. Al-Husseini Ba kanko Nicolas Maduro o lomtinama cukko makko e ndiɗo leydi jogola laamu o fadde fa ɗon alhaali o yite dalili muɗum do hinne ɗon dawlaji dentuɗi Amérique ko woni kesum e oɗo alhaali e oɗo subaka. Ko hesɗi ko Nicolas Maduro e joom suudu mum koccodirta ko hande e Alvin Holstein goto e ñawoɓe ɓurɓe ngarɗude e nder suudu ñawirdu mana tan wondu to New York. ɗum waɗata ko hande sanga waktuji 17 kikiɗi hoorejo leydi Venezuela pawaɗo junggo guila ñande jamma aljuma ene wiyata A7 tuma ko jeygu dorok e moftude kaɓirɗe kutorteɗe e saaha haremani mbiya wolde sariya Amérique tukumi Nicolas Maduro ko wo e wondiɓe mum kadi ko hutorade laamu mum en gam nannude tonuji dorok e nder leydi Amérique ina tawe kadi e ɗen tukumi pawaɗi e dow makko woni jokkodiral makko e gomuji jeeyoji dorok yeyde ɗin dow gomuji passeport uji ardiɓe Venezuela kono noon kadi e wemnude gollal mabɓe joom suudu makko woni Celia Flores kañum tuma ko sabade mayɗele kewi yumɓe hewɓe kono noon kadi on o wiyamni jewte hakkude pelle jeeyoje dorok ɗe ina wondi e salndu leydi Venezuela haɓɓoru e jeeygu dorok ɗum wonno ko hitan uña ɗiɗi. Al-Husseini Ba leyɗe kewɗe ana jokki ɓamtude kunge oɗo alhaali kono noon subaka hande jagorɗo subaka hande e jonde jagorɓe e France Emmanuel Macron hoorejo leydi ndi andini wonde leydi makko yadani kadi wallitani fannu mo Amérique hutori o gam ni wawde fawde junggo e Nicolas Maduro leydi Iran kañum yamiri ko woppitgol Nicolas Maduro e joom suudu muɗum to banggue Afrique e cimtol ngol dental leyɗe Afrique ɓangguini hande leyɗe Afrique to banggue hirnague waɗi ngal andini wonde angal yaadi ni e sarɗiji habde e jeeygu dorok kono noon kam kala leydi ina foti teddinde hurum e wellitare leydi gondinɗi Afrique Sud e Namibie kañumen ñingui baɗal Amérique e biyol Afrique du Sud ko Amérique waɗi ko yaɓɓude e sarɗiji dental oni leyɗe goɗɗe noon ndeeƴi kalani hay hunde ko leyɗe AES woni Mali Burkina Faso e Niger hay hunde ɗe kalani e alhaali nden deyɗe leyɗele ina gandani wonde ina jokkodiri e laamu Venezuela samgu ngu